dars ons wa akhiran walil mushrikina no wadani shirko ben shubhatun ukhra jiba e go kadi kon wona tan yaquluna hibe inna nabiyyan annabaji allah sallallahu alaihi wasallam ankara o ani ala usama edo usama gatala wargol bimana o kondani usama e fi wargol man qala on yudo la ilaha illallah wa qala lahu innani mo ene e agataltahu awarima badan qala ba la ilaha illallah wa kadhalika ko wononi kadi qawluhu kongol makongol umirtum yamirama no qatila nasa ndem yata tawon piri do yimbe ben fop hatta yaqulu ha inna la ilaha illallah wa hadise je ukhra godde go fil quduni ukhra godde go fil kaffi ender kikkingol amman qalaha e dow on woludo dum wa muradu haula'i al jahala ko faandi non ko faala be do majjube anna man qalaha kala woldo ngol la yukaffirara weddali wala yuqtalu ko doni o waraka walaw fa'ala wala yuqtalu o waretake la yukaffiru yeddali wala yuqtalu o waratake walaw fa'ala so huwi ma fa'ala kala ko huwi fa yuqalu alayhi no inna ne li haula'i al jahala nde do majjere ma'lumun ko andande anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qatala al yahuda abuna al yahuda be wa sababu onange be wahum tayle kambe yakuluna bi inda la ilaha illallah wa anna sahaba rasulullah wa sahaba nabi sallallahu alaihi wasallam qatalu be warno bani hanifa wahum tay kambele yashhaduna tuzur yashhaduna bi sirti an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa yusalluna hibe jula wa yad'una hibe rawal wa yad'una al islam ibn adaka islam bi maana bada bayan wa kadhalika kunni alladhina bi harrahum ali be sayna ali won ko sunni bun abi talib bin nar be sunni riyete wa haula al jahala de do majjere yaquluna hibe inna man ankara al ba'd wonde ko buri mawnude buri nyeddude ummital ko kafara wonde inna man ankara kala anyudo al ba'da ummitangal kala yeddudo dum kafara o yeddi wa qutila ko yo o ware wala qala so la ilaha illallah wa inna man jahada wonde sabu kala yeddudo shay'an min arkani islam tugali islam de joy kafara o yeddi wa qutila woni kefer ko waretedo wala qala ha sayu lingol fa kayfa ko honno no gasam wawi wolde ngol kono tawa latan fahu ngol nafatamo id qadi jahada o sendino ngol o yeddino ngol far'an wadi de caldi min al furu'i modde caldi watan fahu ko don on nafiri suratu ngol ida jahada stayni famike ida jahada sayno yeddi at tawhid alladhi on wandanda hore ma huwa asasu dini rusul ko woni fondation dina ne labbe fop wala su ko don yugere makko on walakin sikoni ada la aybe allah be ma fahimu be famal be famata fiu maana al ahadith mahana ko don hadisaje ne walan yafhamu be famali fa amma hadith usama amma yewtere nden ka usama da fa inna kanko katala warida julan gorko idda noddu ci dal islam ka islam ko gonga bi sababi kono sababu anna no kanko zanna o felluto wonde annahu no on ma idda wana noddu ti do ila islam ka islam do woni didi illa khafan sona kullu al adamihi doji ya makko da wa malihi jawdi makko ni warajul gorko idha azhara sayni moy pen idha azhara sayni feñi ton al islam islamo wajabara waddi kal kafu surugol itta anu e gay makko e mabbe hatta yata bayana ha banga min immorde makko immorde mudum ma yukhalifu dhalika konko no lutondire e mudum wa sallallahu ta'ala la jibbi fi dhalika e fi dun don o dali ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu ko yon tasko ko dum ben indi do ko yon kulu ko yon wadu dum do fatabayyanu haray taske moƴƴa wona yon immotum bi mana ukko ɗum e muɗum ay tasabbatu tabite taw e alhaali moɗon on ha andon ko woni honno fal ayatu ayanta dulle mo tindina ala annaw e dow koni yajibu ina waɗɗi alkaffu suɗugol anno e gayi o islam wa tasabbutu e tabtugol fa ida tabayyana min stawni ɓangini e ko ɗum woni yoga e islam on goɗɗum dalika aray ɗum ɗo ma yukhalifu l islam ko wonko islam ko ɗum woni lundi e muɗum بعد ذلك ما يخالف كونكو لندي الإسلام إسلامه
utila o warama li qawli ta'ala sabu dalal Allah fatabayyanu taske walau kana sinno latino la yuqtalu o waratanoke ida qala so wowlingol lam yakun la tatanoko litathabbuti tabutu gongol maana wa kadhalika konni al hadisa jidi al ukhra akhara godde go wa amsaluhu ko ɗum woni e misaluji makko maanamu ma dakarna ko men jantanima wa anna man azhara tawhida e wonde kada feññinɗo tawhid wal islam wajabara e waɗɗike mal kaffu surugol acceta annu e muɗum kala ko woni illa ida tabayyana tawi wona si ɓangi mino immorde ka makko man yunaqidu dhalika ommono wawa fertude ɗum ɗo wa dalilun ala hada e dow ɗum ɗo anna rasulullah wonde ko nelaɗo allah sallallahu alaihi wasallam wa dalilun ala hada e dow ɗum ɗo anna rasulullah wonde nelaɗo allah on walladi ko wono qala innuɗo a qataltahu e a warimo badama qala la ilaha illallah ɓawo sintiri wa qala nelaɗo ma ko umirtu min awmi yamirama aynama an uqatila nasa nde mi heɓata yimɓe ɓen hatta yaqulu wa ɓena la ilaha illallah o walladi kongol konngol woni on qala ko ɗum woni ngol o woli ɗum fil khawarij ko khawariji to aynama laqitumuhum tuma kala ko fottuɗon e maɓɓe wa tasbihan e subbu hinango hatta inna sahaba haɓe doga a sikkay sahabaɓe yahqiruna anfusahum ɓe yawitiki hoore maɓɓe indahum ka maɓɓe wa ta'allamul ilma ɓe ari ɓe jangi gande ɗe mina sahaba e mordo e sahaba ko ɗum woni falam tanfa'uhum kono nafaali ɓe la ilaha illallah ko ɓe wi ko la ilaha illallah wala kathratul ibada wona sabu ɗuɗugol dewal ngal wala ida'ul islam wona nodditagolngol ka islam lamma zara tuma nde tawno feeñimi num e maɓɓe mukhalafatu sharia ko lutondir kon e sharia o wa kadhalika kono ni ma dakarna ko men jantanima min qabli ko adi alyahuda ɓen wa qitali sahaba e haɓugol sahaba ɓen bani hanifa wa kadhalika kono ni arada o faala an yahzuwa nde o haɓata jihadi bani an yahzuwa bani mustalka ko ɗum woni nde haɓata bani mustalka lamma akhbarahu tuma nde hombotonomo rajulun gorko minhum e maɓɓe annam no kamɓe mana u zakata ɓe saliki ettugol zakka hatta anzalallah Allah jeppini ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam ya ayuha alladina amanu ida jakum si addani fasikon fasikijo ɓe nabayin habar o habar fatabayanu tasketa moƴƴa noy hujurat wa kana laati arrajulu gorko o kadiban fenowon alayhim e dow ɓe ngumu wa kullu hada ɗiɗo fof yadullu no tindina ala anna mar annabi e dow angal makko on e mana kullu ɗum ɗo wa kullu hada ɗum ɗo fo hada ɗum ɗo yadullu no tindina ala anna murada annabi e dow wonde fandude annabajon fil hadisi e ɗe hadiseje ɗo allati ɗen ihtajja biha ɗe ɓe woni dallinorde ɗum ma dakarna ko men jantanima walam nodan ɓe kadi shubhatun ukhra jiɓaye go o kadi no woodi waya kono taw kadi ma dakara nabi konko annabaji Allah sallallahu alaihi wasallam janti wonde anna nasa no yimɓe yawmal qiyamati ñandanga yastaghithuna bi fabinoray bi adama baba adama thumma bi nuh thumma ibrahima thumma bi musa thumma bi isa fa kullum kono ɓe kontuɗen ɗo fab yatadiro ɓe adda nganto fi juulugolngol hatta yantahu haɓe haɗi to ila rasulillah faade kanala sallallahu alaihi wasallam qalu ɓe inni fa hada ko ɗum ɗo yadullu ɓurata tindinde ala anna al istighathata no faabinorgolngol ɓe gayri lahi koyna Allah wonde ɗum ɗon shirkan laysat shirkan wonde kamɓe o ɗum ɗon wona shirku wal jawabu yo an taqula ko noynata subhanallah ɓaɗa waɗani man taba kala mo fiɓi on nuti ala qulubi aada e dow ko ɗum woni ɓerɗe aɓe makko ɓen fa inna isti'anata no wallinorgolngol bil makhluq tagawre nde fima yaqdiru alayhi konko nde wawi hoore mum la nunkiru ɗum añatake masala wigo abdoullahi kala finin ɗo ma faljitin ɗo ma ñawlin ɗum ɗo ma akkodin ɗo hara koko mari on woɗɗodiral ɗo ɗum ɗo nakkotonga aw gayri ma ko ina ɗum fi ashiya e nder piiji yaqdiru alaya ɗe no feeri hewtu koye jungo almakhluqu taga ɗon almakhluqu ashiya piiji yaqdiru ɗi tata no wawi alaya e dow muɗum almakhluqu taga ɗo wonanno menen an karna men añi men saliki al istighathata fabinorgol al ibadati
jiyaɓe ɓen allati ɓen yaf'alunaha ko ɗum woni ɓe gollan toon ɗum inda quburil awliya nokku ka qaburuji ɓe mana waliyaɓe Allah ɓe aw fi ghaibati ma e dow e nder wirnande maɓɓe ara ɓe ala ɗon ɓe rewa fil ashiya e piiji Allah tiɗi leɓɓe ɗiɗu ɗi wawata ɗi hattanaka alayha e dow muɗum illallah sowna Allah ida basata so tawi to woni a tabiti ida tabata zalika si ɗum ɗon tabiti fastighasahum ko ɗum woni faabinorɓe si tawi woni fastighasahum faabinorgol ɓe ngol bil ambiya annabaɓe yawmal qiyamati ñande dargal yuriduna ɓe fanditi min maɓɓe an yeɗu lande ɓe rewata Allah an yuhasiba nnas fimi ɓen hasbuɓe hatta yastariha foto aljanati ɓe aljanna min karbil immorde e tammoro min karbil mawqif immorde e tamaro mi immorde ɓe inni yuriduna ɓe faali minhum immorde maɓɓe an yaɗu lande ɓe rewata Allah an yuhasiba nnas e nde yimɓe ɓen fof muɗum hasibete hatta yastariha foto alul janati ɓe aljanna o min karbil mawqifi immorde e tampere nden ka daragol dargal ɗon wa hada ɗum ɗo jaisun ko tagini fi dunia wal akhira wa dhalika ɗum ɗo an ta'tiya nde addata e darajil nokko gorko sali moƴƴo hatta jalisa ka yoɗoɗa e ma o yasma onana kalamaka konngol maɗa ngal qawlu ta'ala Allah daal udu noddu ilallahi faade kalla li wonande lan kama kana no laato noon ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam yasaluna ɓe landotono deftere nden yasalunahu hiɓe landotonomo dalika fi ɗum fi hayati e nder gurdam makko ɗan kanko ne laaɗo wa amma ba'da mawti amma noon ɓaawo mayde makko nden kanko ne laaɗo fa hasha wa kalla ɗum ɗon laaɓi poy ɓe waɗali tentini annam no kamɓe salu dalika ɓe landike ɗum enda kaburi nokko kaburu makko kanko ne laaɗo ɓe waɗali bals koni ankara salafu feƴƴuɓe moƴƴuɓe ɓen mimana ɓe wattinama ɗon man qasada on fanditinoɗo du'a allahi du'aji allah ɗi inda kaburi nokko kaburu makko fa kayfa bi du'aihi ko honno noon o andirta du'aji makko tigi tigi ɗi nafsi fi hoore makko wala min odani ɓe subuhun ukhra jiɓaye goo kadi waya konata ɗum qissatu ibrahima ko fi qissa annabi ibrahima lamma olgia fin natuma nde o ferano ko yiite i tarada law arno weɓitanimo jibril fil hawa'i ka weeyo fa qala law o inanimo alaka hajatu hiɗa mari alhaaju fa qala ibrahima inni amma ilayka amma faade ma fala oye fa qala ibrahima annabi ibrahima jaabi amma ilayka amma sewni ko faade ma haray oye fala haray on say fa qalu nduya kadi inni falaw kanat hara latin al istighathat o fa binorgol ɗo shirkan ko shirkunu lam ya'riduha ɗurnano ɗum ɗo ala ibrahima o weɓitano ɗum ɗo lego ala ibrahima do annabi ibrahima fal jawabu ye on anna hada onde ɗum ɗo min jinsi shubha ko jeeya ɗum e noneji cuɗariji arɗi alawal arti ɗin fa inna jibrila no jibril arada weɓiti alay ko ɗum woni e dow makko anna yanfahu wonde no naffore mum nden mbi amri ko fiyake yaqdiru alayhi mo woni sunnude e muɗum mo wawi ɗum fa innahu no ɗum kama qala llahu ko wona allah yetino fi satalde nde shadidul quwa wonde shadidul quwa ko tiɗuɗo doole falaw udina lahu sinno o yananama an yakudana nde o nangata ennu an yakudana o nangata nara ibrahima yiite annabi ibrahima nga wama hawla e kala koni takko ɗon wa yulqiya o firunu fi mashriqi al maghribi funnange ma hirnange tiri la faala himo wawno o wayno ɗum ko narayno laaɗo no andi ɗum ɗon haray feƴƴirali no haniri kanko annabi ibrahima walaw amarahu llahu hara allah yamirnomo an yudiya ibrahima nde o loyinta annabi ibrahima anhumo ittamo ka maɓɓe fi makani o wawnamo addude e nokkure bayidin woɗɗitinde la faala o hu wayno ɗum walaw amarahu hara o yamirnomo an yarfa sama ande o ɓantata asama on la faala o hu wayno ɗum waada ɗum ɗo foppo ɗum misal mum karajule nowano gorko ganiyin patron lahu maalumo mari jawli kathirun ɗuɗundi rajulani wonɓe ɗiɗo aramuta ha jani e ko ɗum woni hatto jimɓe ɗiɗo muhtajan fa yaridu himo weeɓito ala e jama on
an yuqridahu fi wata o ñawlumo an yuqridahu nde o ñalatanmo aw yahabahu ma o hokkamo chey an seeɗa e muɗum yagdi bihi mo ñaawa ɗum yagdi bihi ñaawa ɗum haajatu o huntira ɗum ɗo haajatu haaju makko o fa yaɓa ko ɗum woni o sali dalika al muhtaju nde hato jinande ɗo an yahuda nde o nangatamo o jogitomo o yasbira o muño ila an ta'tiyahu llahu ha allah danamo wirisikin arziki la minnahu mo tata na labinaɗo fiye muɗum le haade nonande goɗɗo fa ina haada konto ɗum ɗo woni min istighasati l ibada immorde faabinorgol reweteɗi ɗi e ɓe manaji yaɓe ɓe wa shirki e sirkugol law kanu sinno ɓe laatike yafqahuna hiɓe faami wal naqtima al kalama hiɗen hombira yewterande bi mas'alati lande azimatin mawnude muhimmati wonde muhimmo tufham hiɗe famire min ma taqaddar immorde kon adde ɗo kon li kulli walakin siko woni no ɓirru nufridu laha en wajjinanayi ɗum en telɗinanayi ɗum alkalama konngol ngol ɗum ɗon tu woni aliyasami shani a saabu mawnugol fiyake maggol on walla kasratil galata e saabu ɗuɗugol jillodiral bongal ko woni kon fiha e nder muɗum fa naqulu hiɗen inna la khilafa lurral o ala anna tawhida no tawhidi on labuddum feere o an yakuna nde o latto bil qalbi ka ɓerde walla lisane ka ɗengal walla amali e gollitirgol nde fa ida ktalla si iwi shay'un hay e hunde min hada immorde ɗi peeji ɗo lam yakuni rajulu haray o wonaali gorko musliman julɗo fa in arafa tawhida so andi tawhidi on walam yamal bi o gollitiran fa waray on noon kadi kafirun ko kefeero e mo aani ɗum saliɗo ka kufri firawna e wano keferagal firawn wa iblisa wa amsala e ko nantataymo wahada ɗum ɗo yahlatu fi ino jillodira e mum kathirun ko ɗuri min annasi yaquluna ɓe inna hada ɗum ɗo ko gonga wona hanno mene e nafam meɗen faami anna hada wonde no ɗum ɗo wona shahadu meɗen setti anna no ɗum ɗo ala ko gonga walakin nas kon menen la naqdira min wawata no e falonde min huwata ɗum wala jus dagota ko inda haali baladina daganta ko yimɓe leydi amen nde yoɓe nde ɓe rondoto ɗum illa man wafakam sowna o hawrodirɗo e maɓɓe aw gayri dhalika ma koynaɗo min al adari immorde gantoji wallam yadri l miskinara miskinaji on anda anna galiba immatel kufronde ko ɓuri ɗuɗude e tugale ko ɗum woni dennaboɗen yarifuna afwan e walam yadri l miskin on anda anna galiba wonde ko ɓuri folude ko woni majorité le go immatal kufur e hooreɓe kefran kako ɓe yarifuna ɓe andi alaga gon kankono walam yatrukuhu ɓe accataka ɓe waɗataka illa li chaine sona wonande hunde min al adari immorde gantoji kama kaltanan allah daali istaraw ay ko ɗum woni woɓe wattitiɓe ayatillahi ay jalla ɗen saman qalilan coggelel e be mana fanɗugel wa gayru dalika koynaɗo min al ayati immorde ayaje ka gawli wono daalol allah yarifuna o ɓe andi le muhammad o kama yarifuna no ɓe andi no abinama ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fa in amala bi tawhidi so tawi noon tigi golliri tawhid on amalan golle zahiran feeñude wa wara kanko la yafamu o famali ɗum wala tagiɗo o fi balmi kalbi ka ɓernde makko fa wara o ɗo mo nafiqun ko nafiqi yo sharrun min al kafir wuri ko ɓuri bonde kefeero alhaad ko ɗum woni alhalis laaɓuɗo inna al munafiqina no nafiqi ɓen fiddarkil asfal ɓe wonaka ko seyita min annaari immorde teme wal iyadu billahi yo allah dandu e wa hadi l masala oɗo mas'alatun ko landal tawilatun juutungal to bayan lakangol hino ɓanginane ma laɓɓinane ɗa ida ta'ammaltu ha sa taskike ko ɗum woni 10 minutes on fi sanati sani kahitane ɗimmere tara a yiya e ɓaawo to a laƴƴa gite ɗon ha yiya man yarifu laɓɓa on anduɗo gonga kam wa yatrukul amala bi o acci ɗon gollitirgol gonga kam few li hawfi qassin naqsin saabu kulol li hawfi naqsin saabu kulol ɗuytagol duniya aduna aw jahen ma ɗum jaaw aw mo daratin li aden ko ɗum woni ma ɗum murtinalngol goɗɗo e pottingol goɗɗo wa tara yiya man yamalu ɓe
on mono golla ɗum zahiran e keñe la batin hara wonaka suuɗi wonaka gondu huwata fa ida salta salande ke may amma tagi ɗu konnugo fiɓi ɗum ɗigal ɓi ka ɓernde makko fa ida wa tawayo kanko la yari fo anda tigi tigi walakin skoni alay kayno fayma bi fahami famugol min kitabillahi morde deftere allah nden ulahuma arane mayre ulahuma aranere mayre on legoy qawluhu mana maku makko tatadiru faida huwa la yarifu qawlu kongol makko kan dal makko kanko Allah taala to ɗon la tatadiru koni wata on gantino kadi kafartum gomɗi o lanni yeddude bada imani ko mbawa gomɗinal mongal fa ida tahaqqaqta sa felliti anna bada sahaba no yoga e sahabaɓe alladina ɓen gazaw ruma haɓoyɓe rumi yankoɓe ma rasulillah wonde nela allah sallah sallam kafaru ɓe yeddi bi sababi kalimatin sababu konngol gotol galuhangol ɓe woli ɗum ala waji laaɓe e dow bange fijidaro fijugol ni wal masi e cantidirgol tabayana laka ɓangante fama anna alladi wonde noon nde hunde yatakallamu wonde yewtude bil kufuri kefiran kako wa yamalu ɓe himo gollira ɗo hawfan kulol min naqsil malin immorde e ɗuytekol jawdew jayin ma jaw aw mudaratin ma ɗum yiltodirande li haadi wonande goɗɗo go adam ko ɗum ɓuuri monde mimma yatakallamu di on yewtoɓe kalimatin konngudi yamsahu biha mono waɗira ɗi canti wal ayatu thaniya aya ɗimmon qawluhu taala ko dalol allah man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadrahu sadran fa alayhi ghadabun min allahi wa lahum adhabun azim dalika bi annahum istahabbu al hayata ad-dunya fi al akhirati wa anna allaha la yahdi al qawm al kafirin falam ya'dhur allah subhanahu wa ta'ala jaɓanali ngan to domin hawla immorde ɓeɗo illa man ukure so wonara kon forsade ma kawne qalbi wondude laatagol no ɓernde makko nden mutmainan ko nde deƴude bil iman wa amma gayru hada amma koyna ɗum no fakad kafara gomɗi yeddi baada imani ɓawa gomɗinal makko ngal sawan no fota ter fa ala hawfan o hullir kulol aw mudaratan kako yiltodirgol aw mashahatan ma ɗum heɓugol ɓe mana ka selli ka tata wawete lande dara ko tati tum aw mashahatan ma ndereran kako ɓe watani reedu makko ndun aw walima yimɓe makko ɓen aw shiratima gorol makko ngol aw malima ɗum jawdi aw falama o golla ala wajil masif e dow bange ko ɗum woni mantagol aw li gayri dalka ma koyna ɗum min al agrad e immorde e falande illa al mukration nara kon forsade fal ayatu dallu hada min wajhayn al awwalu aranun qawluhu illa man ukriha sonara ko on forsado falam yastatni la allah on ittinal taala to no illa al munkara sona anya do wa ma'lum ko anda do anna insana ne do la yukrahu ko do woni anyantake illa al kalam sona do yewtere awil fiili ma ɗum golle wa amma aqidatul qalbi amma aqida ɓerne fala yukrahu ɗum ɗon añata ɗum yeddata ɗum ha ɗum goɗɗo go ala yadu ɗum ɓawo yiyata wa sani ɗimon qalu taala ko dal allah dalika waɗi mbiyannam sabu kamɓe istabula yata duniya ala al akhira fa sorraha ɓengini fanɗini ɓengini ɓangini annal kufran kefrangakon wal adabo lam yakun latake bisababi al-i'tiqadi sababu ɗoworgol wal jaali e majjel wal bughda e ngulon wal bughda e nguddan liddino nandina ka wa majjahu wa mahabbatil kufri yiɗugol keferan kakgo wa innama sabluhu andu ko woni nafugol on yonna o ittiɗi koje fi dalika ko nder aduna ɗo haqqan hasan ɗum ɗon ko geɓal min hususi duniya e modde geɓe aduna ɗe atharahu ala dini ɗe tawata ɓe suuɓi ɗum ɓurni ɗum hewre darson wallahu subhanahu wa ta'ala alamu ɓuri andude ko jannguɗen ɗo kon fof sikoni asinaɗo yallah waylu o watta no haniri waɗirede noon wa azza ɓuri teddude wa akram ɓuri teddude wa sallallahu ala nabina muhammadi dow ko ɗum woni yurumodirgol juula e nelaɗo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam harayi musidɓe julɓe on acca hakke ko ɗo nde ɗo deftere kadi matinu dini woni ko lanni haray kala palji ko yiwɗon ton
haray miɗo tori on yaafagol lan lillahi wallugol lan itta palji ɗin hara en jooɗaki ni uɗon faljire nden nde sakito saabu haray hino sakitade adna moƴƴa haray kala ellaji ko yiwɗon ga yewtere nden gonre nden hino wippo on tigi fof wawa si wowlay kuman haray koyon yaafo saabu naw andi mi holli o ko jooɗagol ha ɓeygure nden fo ɗano ɗum no hawra 23 heures no hawra 0 heure no hawra 1 heure surtout wano tawata ko nden ñande ko tuuru courant ko tuma ɓen ɗum fof muɗum ɗani o andi ɗon ko leer ɗanagol noon ko ɗon on tigui immoto 1 heure 2 heures 3 heures ɓe rewo no heɓiri feere ɗon donc haray nomre nden kenengo hino pooɗa nder ton kenengo kadi boobu hoy koy mi accay ha koye ɗano kono kenengo gokkoy kadi wubbay wulla ɗo nene makko e danko koye ma ɗo yomi kalu ko wonɗen aresirde kon ta boobu hunkun hen dama donc hande kadi kon wulla haray ɗiɗo ellaji ɗiɗi miɗo andi fi majji haray on yaafoto haray hino numéro téléphone kala faalaɗo noddugollan faljitalan ma weltanolan ma du'anolan haray hino numéro téléphone ji ɗin 68 60 53 09 67 60 53 09 63 60 53 09 même numéro sotilgui email on tigi no wawi wadde laaji abdoullahi kala @yahoo.fr haray ɗiɗo adresse joyi musidɓe julɓe inde nden ko abdoullahi kala diallo bun alpha mouhammadouri kala diallo ñiɓuɗo ko capital men Conakry ɗo e jibinande mamum ko ɗum woni ñagara sous-préfecture ñagara district laaɓi ko village on ko kala inchallah haray en timminima tinu din en torki Allah subhanahu wa taala yo waɗi en timminɓe janggol nde timminɓe heɓugol baraji koni kon e mayre en torki Allah ya rabbal alamin ɗo directement mubasharatan wa halina miɗo natande nde ɗo deftere kadi wiyetende mulakhasul fiqh nde tawata ko Salihu Fawzani